Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, sehilaaɓe. Dingiral Jamma Bela. Eɗen njiɗi artude ɗo e taro nde ɗo deftere wiyeteende Koyɗol Muumo, tawi winndi ɗum ko Hamme Amadou Ly. So tawi en ngari e ngardiindi deftere nde. Aduna o mahi ko e niɓɓel mbirniindi, ko fayi arde ko moni fof ina yiɗi humpitaade. Salaade humpeede ko woni o e bannge mbirniindi, addani renndu fof yiilaade peeje pillitorɗe e pillirɗe ko soomi e ndiin mbirniindi. Koyɗol ina jeyaa e ko addanta aadee ngoƴa e fayre e kala nde yillii mo. Neɗɗo noon, nguurndam mum fof ko koyɗi e eɓɓooje. Haa ko ɗum addani Amadou Hampâté Bâ wiyde neɗɗo ko tagoore eɓɓooje. Fiɓde ina fiɓta, tirde ina tirta, maade e firtude e maataade, ko e ka ngonka pillatooka e nguurndam aadee. Ɗeen eɓɓooje tammbiiɗe nguurndam ko koyɗi guurdaaɗi, gondaaɗi. So ɗi terkitaaki e renndo, ɗi peccaaka e woɗɓe, ɗiin koyɗi ko koyɗi muumo. Muumo noon so hoyɗi, annat firooɓe koyɗi en. Nde ɗo deftere inniri ɗum Koyɗol Muumo, ko lelnude ɗum toɓɓe ngaanumma nguurndam aadee. Won naamne ɗe aadee jogoraani heɓande jaabawuuji, kono o seerataa e naamndaade ɗe. Nde deftere ne ari ko lelnude naamne ɗe aadee alanaa jaabawol hakkille. Hoddiro, cukuñaagu, dokke Allah e sawto lelngo renndo e cañu mum. Alaa heen toɓɓere ngoƴa renndo mo nde ari e safrude. Alaa koy. Nde wiyata en tan ko e nder aduna neɗɗo wuuri tan ko e koyɗi. Koyɗi ɗoyngol e koyɗi peeral. Kala eɓɓo lelnaango ko koyɗol. So ngol alanaaka safaara e jaabawol, ko ngol koyɗol muumo. Holko deftere nde haalata? Deftere nde ko pillol hono roman, ko deftere nanndinoore ko miija e ko woodi. Heen sahaaji, binndoowo pillol winndata ko ko yinnoo woɗɓe mbinndana. O haalata ko ngoƴaaji renndo, kono kadi ko ngoƴaaji makko ɗi o alanaa safaara. Deftere nde haalata ko firtaare wannoonde e wuro laamorgo leydi mbiyeteendi Dunguru. Nguun pusgu renndo wuurnoongo e mbelemma jibiniino caru, haa ɗum ɗesi jibinde desondiral sukaaɓe jiiduɓe baaba gooto, hono Giɗaaɗo e Takko Togosel. Ɗum noon addi ɗum ko nanngal Yaya, mawnum Aliou Muumo, e nder wolde, haa debbo makko dogna, nawta, restondiroyi e Aliou Muumo, miñum Yaya, tawde kay Yaya hoddiranoo ko maayi tawi woodaani. Kono hay so ɗum woni rogere umminde deftere nde, haɗataa kam nde hollirta ko faayiida konngol e nder renndo Haalpulaar en no mahori. Ko ɗum ni addani en heen koye kaalooje ko wayno ngaala, fabbatooɓe, jaanisaaji, ɓe Allah rokki waawde jaabaade, haa e almuɓɓe ngayi e ko wayi noon. Kono deftere nde ina addi tagooji ɗiɗi kaawniiɗi, hono Jaaga e Bolol, ɗiɗo lelnooɓe ellaaji renndo, tawa kadi ɓe ngaddantaa ɗum safaara. Jaaga e Bolol ko tagooje lelnooje naamnde renndo ɗe ngalanaaka jaabol. Faayiida konngol e nder renndo men, ko ɗum addani en gasnirde deftere nde konngol mbayniigu. Konngol mbayniigu ne ko pulereeje, kono kadi ko koyɗi muumo, sabu konngol heen fof ina joofoo ko heewi e ko seerti. Ngaala ko gorel daɓɓel pamarel to bannge tago, kono diiraango sawto makko ina hulɓina kala jahoowo koyɗe bonɗe. Jeesel ngel ina taggi, ina hamƴi, duuɓi makko ina ñanngoo e ñorɓinaali ɓanndu ndu, Hay almuudo limtoowo walla ni kijjoowo ina waawi sifaade won alkule e ɗaɗi dariiɗi e tiinde nde. Heen sahaaji ni aɗa waawi tawde kijjanɗe e ɓooli ɓanndu ndu. Koyɗe ɗe ko jadde no dooɓaaɗe, juuɗe ɗe ina cuuri e juurtugol juuɗe cakkal makko. Allah rokki mo haa timmi ŋakkaani, ko koyal juutngal no humbaldu, kono banngal tule e jooli. Hoore nde ko laamde cer, etee o heewaani fawde heen kufune. Ngaala ene heewi wiyde addi kufune hoore ko, Ngaala ene heewi wiyde addi kufune e hoore ko faaro, kono so watti ɓuucaade ngaandi, yo itte gila alaa ko bonni. Ɗe ñiiƴe oole haa ɗesi ɓowlude ko ɓooyɗe awsaade goro e ɓuucaade simmeeji. Ina heen sahaaji ni omo meɓɓo ndi conndi kuɗaandi to seernaaɓe tijjaaniyankooɓe. Kono Ngaala ina soofa ɗum, sabu no wayni raɓɓiɗde to bannge tago, ko noon dewal makko Allah wayi jaddidde. O wonaa kuuñɗuɗo e ñaantungal. Omo yondini tan e ngel caayel daɓɓel ñobbowel, elle jaltinaangel e loongel ɗato ko ɓooyaani. Ma mbiyaa ni ko binndanaaɗo ñaagunde Allah wadda e ɓoornungal makko ngal, sabu heewaani ko omo wayla ɓoornungal. So yolɓitiima e ngal cakkal ɓaleyal ngal o heɓtinirte e gurel ngel, a sikkat ko ɓiy kuumen naati wuro. Innde makko softi e paɓɓooje sukaaɓe e gurel Galo Caajo. Sa wiyee makko yitere sut, a sikkat ko mo Joomiraaɗo tellini ko ɓooyaani. Dente, batuuji e kewuuji gurel Galo Caajo mbonnata haaju makko. O nuɗɗini tan ko e cukkel makko nanndungel e sabbunde ciilal gonngel caggal wuro. Koɗo mo faamaani mo woppi mo ɗo, sikkata ko jaltinaaɗo wuro o joñaa. Kono Ngaala reentoraa ko ganndal mum ɓalawal ngal o anndiraa e gure catiiɗe gurel Galo Caajo. Omo mocca, omo fiɓa, omo safra yoga e ñabbuuji ɗi safrooɓe heblaaɓe e tuubakiri ndonkani. Kono kadi Ngaala ko pirtoowo koyɗi. Kala meelnooɗo waaldude e koyɗol kulɓiniingol, hakkille mum waasaani arde e gorel ngel. Kanko fof e wonde teelɗo, mo waƴaaka kewuuji e gurel Galo Caajo, haɗata kala mo ina kewna ko ma ittana mo kusel e keeñel, felso goro e rogere jardugal. Fof noon omo waawi yaafaade kewnoowo haa heddi jubbannde Monisa. Sabu rogere nde so fini, o loowaani ɗum e jardugal, ñande heen gurel ngel fof ina tina won ko ŋakki e Ngaala. Ma mbiyaa ni kala nde o naati e nder wuro ngo, tawata ko ŋakkiraaɗo lekki makko ki. Ko e ɗeen ñalaaɗe tan o yahata e diŋire, omo yeewta. E ndaw ko yimɓe gurel ngel kuñƴani, sabu Ngaala so nanngi hoore yeewtere, kala ko njahannoɗaa boni. So naati wuro ngo, suhaaɓe ngoocoto e makko ina keɗoo hakkunde pulareeje e jaanisaaji. O ɓuri waawde fof noon ko faɓɓaade, te ko faɓɓetee fof nana loowi e cakkal Ngaala ngal. Ñalaande wootere omo naati wuro, o naatiri jaanisaade kala mo foti. O addi hawrude fof ko e Ceerno Koolaaɗo ina wondi e almuɓɓe mum. Nde oon soynii mo tan, ɗum de ko Ngaala. O jaabi, a inni mo ronkaani ɗo ina waala walla ko ina haala. Ngaala araani ɗo ina jaala, saka ina fiiloo kaala. Ceerno e almuɓɓe mum fof ngoni e jalde. Ceernaajo naamndii mo, o wi, "Aan kam Ngaala, holko woni innde ma deftere?" Ngaala fadaani haw jofno, heɓɓiti wi, "Min deftere wonaa nenam, wonaa baabam. So deftere yiɗi innude yo jibin. Min nenam e baabam fof nginnirimi ko Ngaala." O jokki o wi, "Kono Ceerno, tinno saɗa haala hoto meerno, sa teraama deerno." Ceerno o naamndii mo, "Kono Ngaala, ko dillin ma hannde?" Ngaala heɓɓiti wi, "Ko dillinimi ko de, mbeɗa sikki mi waawaa ɗum tawde galle ma. Tawde onon mbiɗon ko simme alaa himme, ina usta jimme. Aan a jaɓataa simme, sabu ko almuudo Tijjaane, kono Ngaala kañum hijjaani. Moni fof noon e haaju mum. A yiya aan aɗana yaha jama, min mbiɗen ndaaro e suma." Ceerno e almuɓɓe mum pokkiti, ina cakka daaɗe, ina njala, Ngaala waklitiima, ina werloo paɓɓooje. Faa jama, ko keɓɗa fof tama, Allah ne waawi ndokkeɗaa toon debbo ƴama, sa arti ngama. Subaka hannde, cukkel Ngaala jaɓɓiima koɗo keeriiɗo. Takko Waddel waddi e Salaatu Ada to damal cuurel Ngaala. Ko goonga, omo yenana waktu mo ari o, wonaa sahaa nde gorel ngel foti ummaade, kono o suɓi ko yahdude toon e wudere suturu nde suwaa tawo muurteede e dow gurel Galo Caajo. Ɗo Takko yettii ɗo, so wonaa gannduɗo o nokku, alaa miijotooɗo won tagoore Allah wuurnde e ngel cabbungel. Takko Waddel takki, takkini ko juuri nde fuɗɗi dartaade. Jaɓɓal Takko ngal wayi kono ko jiɗɗo yo bileejo makko o tin dañi koɗo. Ngaala dirmi. Dirmaago makko ngo, so wonaano Takko ina heewi ɗo huudaade, o faamataa Ngaala fini kono findaani tawo. Ko ɗum addani Takko fooɗanaade tuguwal jooɗi heen. Ñalawma o fuɗɗiima heɓde poolgu e sippirngo sippiranno e jammaagu. Jamma o ina foofa poofaali mum battindiiɗi. Subaka ñaawoowo ngoon sippiro nana ndaara liɗɗi ngam rokkude poolgu ngu peeral. Wudere sutura nde nana ndaara ñortaade e dow ko waali e nde saare. Naange nge nana renndini caafe ina muta ngam caafal heen fof annda ɗo dawrata. Ɗo ɗe tolnii koye cukaagu e nge jaɓa ndaareede. Takko ne ñuumbo aayeeje. O tonngiri yo jam ñallu funnaange e hirnaange, rewo e worgo. Wuro ngo fuɗɗiima seertude e deƴƴere mum. Kuunaale kolce caltirɗe Dunel Subalo ina taccita, ina tacca ponndi duppitiindi. Takko ñuumbi kini ina haalda e hoore mum. Muusa Bugum koy ori hannde law. Jawdi ina duppiri ponndi ina ruuya. Cukkel Ngaala ina duppira cuurki ina duumto. Itti mo e samaawo tan ko ñuŋtaade fota e cukkel ngel ina duumta cuurki. Luuɓeeki simme naattondiri e sunnere ardunde e henndu subaka ummaade casgal ulluɗi sara lekki ɗaɗi. Cuurki ki ustiima, ustaaki tan haa Ngaala dampi udumere. Subhanallah. Takko wayno ɓoccitiraaɗo ni. Ndeen e sahaaji, so simme luuɓi e gurel tan, ko joomen laaɗe salaŋen naati wuro, ɓooyataa nana daande "Ngaree lamɗam." Ɗeen daaɗe ko julaaɓe jolfuɓe haalooɓe Pulaar ɓurtooɓe ngaddannooɗe. Ma woni ko kamɓe ngari e majje walla tawa ko kanje ngari e maɓɓe, sabu ko kamɓe pooɗata ɗe gila Ndar haa Bakel. Wudumere nde yani ko juuti, hay gooto yaltaani. Maa taw joom cukkel ngel fadi ko haa cuurki ki woppan ɗum laawol. Ɓooyaani, gurel ngel suppiti cabbungel mum. Ngaala e raɓɓitde ko maa turo hoore nde yalta ngel cukkel. Ngaala yalti, hunuko mum ina wojji coy goro ko ƴakatno. Ko on goro so mo askina ɗum, o wiyata ko kañum woni duufa, daafa, pulfa. Ɓiɓɓe aale ajara gellooɗe, ɗe tameeɗe keewa juuɗe, ɗe tamteeɗe keewa gite, ɗe mbaɗe e hunuko gaɓɓule peto kine naako. Ɓiɓɓe aali ajara gellooɗe, koriiɗo waɗa e nakowal ina yeeya, makala en ñamlo calo yoɓde. Nganndirta ngaala ina weli daande tan, ko haala mbel ko yaltinta ka. Omo haala hunuko ko ina yuppa goro ko wonno e awsaade ko. O wi, "Ijjam, ɗum dey ko takko." Debbo dey yo wiye takko. Ñande yiɗi takko ma, so anciima takku ma, tawa kadi ina takka, ina takkira, ina takko. Holko forti koyngal faaɓru? Takko jaabii mo, forti koyngal faaɓru ko haa yaɓɓe. Mbele koyngal faaɓru so yaɓɓaama helataa de? Faaɓru dey kam, koyɗe mum ɓoosetaake. Ngaala ina wondi e fannu jaleeɗe, so serkiri, hay so ko haali ko jalnaaki, a jalat jaleeɗe makko ɗe. Takko ina yiɗi moosde, kono ko ummini mo ko woppaani. Ngaala wayno paamɗo fayre takko wondi nde, o yamiri takkoyel am yawru nder, mi yaha to teelirdu mi ara. Cukkel, suudu ngaala ndu noon, wonaa neɗɗo fof waawi dammbaade toon subaka. Sabu ndu wonaa naati wiya ha, kono ko naati wiya uf. Ɗum ɗo ko sigeeji, ɗuma ko laaceeje beelooje e ŋore suudu ndu, gaa ko cawlon e kaɓɓe leɗɗe. Cuurki moññaaki ki suwa suytude e cukkel ngel, tippondiri e baamtugol, e baartugol butalaaji leɗɗe. Fof so renndi, ina irta ɗojjo maɓɓiingo ɗo ɓuri woɗɗude e lobu kon reedu. Takko waddi heen, waawi waawaa mi jooɗoto. Ngaala ummiti taarorde, naati suudu ina jala. O wi ko urunoo fowru maayi fotaani ureede jombaajo. Ay koko cuurkintumi ko woni cuuraay, onon ko cuurkinton ko foti wiyeede ko uuraay. So Allah ko uurata ina foti seertude e ko uurata. Ko ɗum ɗo foti innireede cuuraay. Onon ko cuurkinton ko foti wiyeede ko uuraay, sabu uurngol mum ɓuri cuurki mum. A nanataa gooto e haalooɓe ina wiya ko cuurkeeje tati kaɗi en ɓamtaade: cuurki jardugal, cuurki barlaade e cuurki kafteer. Takko yahat haa waya no kekkitoowo jaleeɗe tan, ngoƴa e sokla potta labungal, o tura hoore. Ngaala fotti suddaare mum fayi e koyɗe, o tuggi sogane, o hucciti e takko waddel. O wi, "Onon rewɓe noon, ko dillini on subaka ina foti mawnude. Ɗo e ngaala kam, nde ceemeedu huudi ɗo fof, ko ngoƴa ummini ɗum, kono ngaala kam, kañum ko jardugal mum woni cirlidiiɗo mum." Mbele Aliou Momo alaa ko wonma dey? Ngaala joofnaani, ullungel ŋeewi, ngel wayi no ngel siftintu ngaala, kangel ne ko e galle he ngel jeyaa. Ngel ɗo ullungel, ina heen sahaaji, a bettan mo, omo haalda e maggel no kaaldoowo e neɗɗo ni. Sukaaɓe gurel gala caajo e yiɗde fiyde ulluɗi, ina ndentoo ndu ngaala ndu. Ngaala fooɗi ullundu ndu, woni e moomde ɗum. O jokki, o woni wiyde dewle dey ko nayi. Barkini welaani, Weli barkinaani, barkinaani welaani, weli barkini. Holi ko ummin ma? Aɗa anndi dewle jooni mbonata ko gila e ƴame. Debbo e gorko ko faɗo e koyngal. So a fonndiima fotaani ɓoortu. So koyngal ɓurii faɗo, ko barkini welaani. So faɗo ɓurii koyngal, ko weli barkinaani. So koyngal heƴaani e faɗo, ko welaani barkinaani. Ndee ɗoo yeewtere fof noon ko mbele ngaala ina tellina jiilol Takko wonndingol. Takko dirmi hade mum wiyde min dey, ko hannde waɗi balɗe tati, jamma fof so mi leliima, mi yiyat Yaayaa e fenaande koyɗol. Laabi o arata e am ɗi fof, o wiyata ko mi jamfimoomo. Min noon, mi fuɗɗiima faayde. Ko nganndumi tan, ko mbiɗa sakkanoo mo, mbiɗa nelda mo duwaaw kadi. Kono koyɗol so reggondirii laabi tati e gooto, faaynat. Ko haalata ko fof, ngaala ina hooynii, no nooyniiɗo haala Takko kaa ni, kono ko Takko Waddel haalata ko waɗi ɓoodde e nder koyal ngaala, kono o faayaani. So wonaano Takko ina addannoo ɗo haajuuji, o wiyata ko njaatigi makko ko belsindiiɗo walla puuynuɗo haala makko kam. So Alla noon, nguurndam Takko ɗam weliino e nder Dunguru. Dunguru ko wuro laamorgo Fecci. Ko toon o wuurdunoo e joom galle makko. Haa e ngeen ñallunge, so hakkille makko artii e oo jamma mo gorko makko arana, naatna e cukkiri, a tinat e yeeso makko haljende. Aduna ko itta watta, waɗa kadi itta. To Dunguru to, galle Yaayaa ko e galle cakum cakum jagguɗo ɗalɗo. Hanki ko hoɗooɓe e haalooɓe e ñaañooɓe e daarooɓe e awluɓe e wammbaaɓe wonnoo. Hannde ko sukkunoo serwi. Fof firtiima caggal hare leƴƴi wonnoonde toon e Dunguru. Ko e nder ndeen ɗoon hare galle Yaayaa fusa. Amadou Bambaɗo ko goownooɗo kala subaka yarde kafe galle Yaayaa. Bambaɗo o no waawno ɓattaade Yaayaa. Ñeeñɓe heewɓe ina ƴeewrannoo mo ndeen yitere. Subaka hannde o kadi, Bambaɗo ari nooritaade e aadi mum. Amadou naati galle o kadi ina askina hono no woownoo waɗde. Kono wonaa nii Takko Waddel heewno jaɓɓoraade mo. Ko ayaawo keso o tawi nde o naati galle o. Bambaɗo o naati galle tan, Takko diwi mabbi e dow makko. Waame bojji ina battini e ɓuuceeki yeeso makko. O woƴaaka nii giɗaaɗo Yaayaa no hartaango woondu mum o waɗi oolel e galleeji catiiɗi. Kono e o subaka, moni fof woƴaa ko hoore mum. Giɗaaɗo Yaayaa ina lada, ina fooɗanoo Takko, Takko ina maabi e Amadou Bambaɗo, gonduɗo e ngoƴa anndude mbele Yaayaa ina wuuri. Bambaɗo heɓɓiti wi, "Yaawe am Takko. Heño haalanam ko fini ɗo." Ko ndeen Takko woni e etaade fillanaade mo joljole jammaagu ngu. Haala ka ina reɗɗoo e saggere foofaangu makko. Haala ka ina moddi bojji. Kono no waawno waade fof, Bambaɗo faami wonde Yaayaa aranaama e jammaagu ɓennungu ngu, nawaama te hay gooto anndaa to naati. Mette kulol njibinani ɗo Bambaɗo o wemjeende. Ɓanndu ndu fuɗɗi toɓde warñeende, etee naange suwaa tawo nelde soofaaji mum yo ceettu e bakkutuuji. Amadou Bambaɗo gida, miijooji limtinɗi ina mbadda ceɓi e nder hoore makko. Holno njogormi wuurdude caggal Yaya? Holno mbaddanmi e Takko Waddel? Holto ndewammi haa minen fof min ndaɗa? Bambaɗo o ɓamti nde ɗo helmere e laabi keewɗi. Hoddiro Allah, hoddiro Allah, hoddiro. Sawto makko ina tellidoo e mbeelu makko. Bambaɗo o ko darinooɗo, kono jooni o soppiniima. O fawi juuɗe e hoore no duudaaɗo kafe subaka ni. Takko Waddel fadaani hawo yalta e o sorsor miijooji, heɓɓiti wi jooni kay feere ko wootere. Amadou Bambaɗo ɗeŋƴi no jahannooɗo njulaagu peeje. Takko jokki. O wi, enen kay mbaɗeten tan ko no eɗen ndanndira pittaali men, ko heddi ko pawen e hoddiro Joomiraaɗo. En kootat gurel Galo Caajo haa ngannden ɗo nde ɗo ƴiwoonde siltata. Ɓe piɓi ruttitaade gurel Galo Caajo. Ko ni Takko Waddel e giɗaaɗo Yaya kootiri. Ɓe ngoni gurel Galo Caajo ko juuri, ɓe kabra wonde wonnooɓe e nanngal ngal fof mbaraama. Ɓe ngoongɗini ɗum koye kaburuuji Baal Wullaango, wullaango feññinoongo heewɓe maɓɓe maayi e kasooji. Nde edda Takko Waddel joofno, o humdana e Aliw Muumo. Aliw Muumo noon, so a fawi e mum yitere tan, a anndat ko miñum Yaya. Ko e galle makko Takko wonno nde dogna Dunnguru nde. Ko famɗude mo haala waɗi mo siforeede Muumo. Seerndi mo e Yaya seeɗa ko caɗeele ngonka demoowo bayluɗe huunde e mbaadi makko. Dewgal makko e Takko yanti ko e dewle aada e dontondiral. Ɓe ngondi duuɓi keewɗi nde ɗiɗo koyɗi mbatti yillaade Takko. Kono hade feere nde, tawi sawtuuji bayniiɗi boowal galle coppi haala ka e hakkunde, Takko wayli ɓoggol. Ɓe haangaama ɓe ne ko njahata hannde, mbele ɓe kam tinaani ko waali e ngoo wuro. Hannde kay, jeddi maɓɓe ɗi ngalaa ɗo teerata, ɗi poti ko dartaade. Ɗe daaɗe dottuɗe haala Takko ko daaɗe bolol e jaaga. Ɓe suhaaɓe ɗiɗo worɓe nanngira hono haangaaɓe wuro ngoo ni. Ɓe ñallata ko yeddondirde e nder boli Dunnguru subaka e kikiiɗe. Jaaga noon ko neɗɗo hanki, o ɓuri heddaade ko e geɗe ganni. O wonaa jannguɗo, omo rokka konngol noon sanne. Haa won jeyaaɓe e gurel Galo Caaja noddirta mo ko almuudo Ngaala e nder Dunnguru. Omo jogii sabandoor gooto mo heewi heɓtinireede. Ɗo njiiɗaa mo fof, omo waɗi laafa e hoore. Bolol kañum ko yeru kedde koloñal e tafngo tuubakiri. Ɗo yiya fof, keppi makko nani e hoore. Ko paltoyal gootal o jogii. Toni ɗi ina coomi e battane sigaret. O janngino Farayse, haw heɓi won tolno. Ɓeeɗo ɗiɗo noon, Dunnguru softaama jeddi mumen, ɗo njiiɗaa ɓe fof noon ko kamɓe ngondi, kono alaa e maɓɓe meeɗɗo wonde gooto. O subaka mo Dunnguru waaldi sunaare e mette, bolol e jaaga tinaani ko kewi. Ɓe piniri ko cippam miijooji ɗi ɓe mbaali fenndude. Jeddi ɗi ɓe kiirdunoo hanki e bartugol Sayel, caggal nde ɗafta e ƴamal mum, ko ɗiin ɓe ndawri hannde kadi. Rogere bolol e jaaga ɗiggataa yuppetaake. Jaaga wiya, "Nganndumi tan kam, so lajal timmi, fodoore alaa. So mi ƴeewi tan, sooyel no waano deeƴ, hoddiro noon kam, so yonti, hay gooto waawaa ɗum falaade." Nde wonnoo hoddiro hoddittaako. Elle tan ko ɗoon bolol fanno Jaaga. O wi aan kam, Jaaga, miijooji maayɗi ɗi njiɗɗa wuurtinde ɗi njaadaani e jamaanu men hannde. Aduna o tolniima ɗo neɗɗo ina aastoo kala ko joli, aastoro ɗum hakkille. Hannde yimɓe potaani ƴettude ko kewi fof pawa ɗum e becce hoddiro. Maayde Soyel nde, tawde ko kanko ƴefti ɓoggol, o haɓɓi e daande makko, o haɓɓi ɗum e palal suudu. Mbele so o waɗaano ɗum, ma hoddiro ara findina mo, ɗeɗɗa mo ɗo ɗaanino. Jaaga heɓɓi rewi kooni bolol artu. Heen sahaaji mi yahaɗa haa mi sikka ka jaltuɗo diine. Mbele a nanaani ene wiya ko fodoore adii tagoore. Kala ko heɓti aade koko fesa e tiinde mum gila suwa tageede. Bolol wi, min kay njiɗmi ko aan Jaaga, mbiyaami ko ɗum ɗo woni hoddiro. Sabu onon elle ko ma nganndon e koye mon tan nde puɗɗoɗon noddude hoddiro. Ko ma huunde waɗa tawa on padaano ɗum, walla ko pannoɗon no waasa waɗde nde puɗɗoɗon haalde haala hoddiro. Elle hoddiro kam koko pewjunoɗon tan ngam deññirde hakkillaaji e sahaa ngaanuma. Jaaga wi bolol, mara annda hay haalde joofna koye dokke jeya. Bolol wi mi yeddaani ɗum, kono kam so haalam ka joofi, a haalata ɗo haala hoddiro. Jaaga wi, jooni noon njiɗɗa wiide ko maayde Soyel nde wona hoddiro. Bolol wi mi annda, kono kam so heddu ina woodi heen ne, ko sababu maayde nde woni hoddiro, ete sababu o ko baɗal guurngal. Hoddiro ko wootere e duttorɗe ɗe ngaanuma addi. Ko ɗum huutorte nde renndo ina ɓaaro e mum ngam muñde, muññude walla muñcidde. Ina moƴƴi noon, sabu ina deeccina hakkille. Woni yimɓe ni kala nde ndutti e Allah walla mbiya ɗum ko baawɗe Allah, tawata ko kamɓe ɓe natti jogaade baawɗe. Kono e nder dunnguru, Allah yo, hoddiro yo, fof siforte tan koye sahaa ngaanuma. Ko ni bolol e Jaaga ngoorata haa naata jakka. Kala ɗo ɓe mbaawi ordude, ma henndu sogguɓe haa naatna ɓe e jakka. Jakka ko nokku pottital wuurɓe haala. Heewɓe ni noddirta nokku o ko welma kaala. Kala mo alaa ko waɗi, alaa ɗo dawi walla hirndi, ko ɗo woni nokku pottital mum. Gila e ñamakala en, kele moññooji en, tolno lotte en, fiɓirbaaji en, jabbuwuuji en, coolooji en, almuɓɓe ngayi en, e ko nanndi heen, alaa ɗo kawriti so wonaa e oɗon nokku. E nder jakka noon, ina waɗi lobugel waɗooɓe cokki, lobugel waɗooɓe karte, ɓe heen ngarata tan ko jalde e yeewtude. Moni fof noon no waawiri, innde mum ina joftini e mbaawka mum walla e sifa mum. Hammadi Pulereeje, Demmbel Jaabowol, Sammba Njalniika, Paate Pabbooje. Ko alet noon nokku o ɓurata heewde iiñcuru. Kono so ñalawma o feccini, a anndat teeru ko reedu meeru. No woowirnoo e gurel Galo Caajo renndinde bottaaji e tummbudi, ɗo e Dunnguru, woni ɗo ko yurni montoor mum moyto yalta. Ko ɗo kadi kala baalɗo fenndude miijooji e koyɗi arata sippude. Ñaagatooɓe ɓe ko ɗo nganndata hannde Cuddungu ina waɗi leegal maaniwal walla innde ina woodi nokku maaniijo. Ɓe peccoo e cente, ɓe ñaltoy toon. Ina heen e maɓɓe, kala ko kaalɗaa ina njogii ko ina pawa heen. Maamoy meeɗi naaɗaade ɗoon caggal jonnde cokki juutnde Fawi heen, ko woni mi yetti Allah. Konngol immorii to lobbugel waɗooɓe carte. Ii, aɗa suusi yennude mo. So aɗa yetta Allah kay, rewa e yettoode makko, tawde haali innde makko. Jaleeɗe carii e caaliki. Weli e caali jaka, ko alaa ko mbaawɗaa haalde neɗɗo haa mettina. Ko haala fof ko jaleeɗe. Ina heen sahaaji, so a arii, aɗa woni koɗo, woodat ko haala, mbiyaa aɗa mettina, kono ko ɗoon ɓe ndewata, eltu ma haa ɗigga. Kala ɗo tergal tikkere walla ñaaƴde wonnoo e nder ma, ɓe njaltina boowal. Arɗo nde fuɗɗoto arde e nokku o, so omo ara o sindoto no laɓi, kaalɗo fof o wiya omo yiwa ɗum, kono ɓe moccu mo haa o ɗaati no mboddi mbondi moccirtee ni. Ɗo adan ɗo, so arɗo haali, hay gooto suusaano yeddude. Aɗa waawi ŋormaade noon, turoɗaa walla njaltaa mbaynoroɗaa taarorde ngam jaloyde toon. Kono hay durmaade e yeeso makko, so welaani mo, o futtinte gite makko ɓutti ɗe, o tummino, hay so o wiyaani hay huunde, mbiyaa mo yo yaafo. O meeɗi yaɓɓude ɗoon tuubakel, jaɓɓaaɗo wii mo yaafo, kadi o laawi. E, mi baggata ko, min yaɓɓata ɗum, kam mi wiyata mi yaafo. Hammadi Pulereejo fawi heen konngol, so neɗɗo yaɓɓii kaahe commandant kay, ko pardon warata ɗum. E nder welma, ɓe meeɗi jooɗaade eɓe kaala alɗuɓe ɓurɓe wonde haaraysireeɓe. Arɗo habri wonde galle gise to Sabbar, subaka fof ina yaltina million ngam kasitaare tan. Yimɓe ɓe ŋormi ndeƴƴi. Ɓe njokki jeewte maɓɓe haa ɓooyi, Mammel Jeddi ñuumbi daande les. So tawi ko kenkel baade ndaw yuman koppu. Jakka o ruuhi, hay arɗo mo meeɗaani jalde hekkiti jaleeɗe. Ko ngol konngol woni cefol ngol ɓe mocciri arɗo haa watti yewtideede, ina fija, ina jala. Demmbel Jaabowooji, nde ari ina woni keso, ina jooɗi, yimɓe welma puɗɗi sokiraade ɗum. Demmba ko cewngel, njooleyel, ɗo njiiɗa ɗum fof ina fiili kaala. Paate Paɓɓooje adii membaade mo. Aan kam mate ko docteur winndan ma ordonnance e ka kaala, kaala jamma, kaala ñalawma. Ñande heen, yimɓe ɓe njali mo, haw felliti hollirde hoore makko. Paate wii mo, aɗa sewni korlon elle gawƴe. Demmba jaabi, nganndumi tan hikka koye makkon ndabbinmi yaade, ete koye makkon ceedanmi hikka. Ay derel, ngel famɗi ko loowata. So henndu dawi poɗɗa ko naattude gila weɗaaki. Demmba Jaabowooji jaabi, nganndumi dey ko woni e derelam ngel ina waawi mi jogaade ɗo haa janngo. Demmba Jaabowooji, Allah e mum jalnaade, meeɗi arde e galle njaatigi mum e sahaa jaangol. O filti kaala ka, o hofi, o suddi. Njaatigi makko ummiti juulal geeƴe arti, hiraande adda. Nde o wiya Demmba ar hirtu, o wi o haari. Ɓe eti waawnude mo sali, sabu e ko haali, lelnde makko nde no wayni feewde e ngol jaangol, o sikkaani so ummiima so omo waawi feewdidde ɗum. Ñande heen galle njaatigi waali ko koye jaleeɗe. Koye Jaabowooji Demmbel ngaddani Paate ustude Paɓɓooje. Gorko gooto ɓutto joom doole ariino e jakka he. O ndaari ɗum gila dow haa les, Allah e mum mawnude, o huli faɓɓaade ɗum, o ñuumi daande les. Nde worde kam meeɗi wambeede. Welma fof hekkiri jaleeɗe. Hammadel Pulereeje kañum, kala ko neɗɗo waawi haalde, omo waawi yaltinande ɗum heen konngol Pulaar jaadowol heen. O meeɗi waɗdude kawgel e ngaala e sahaa nde ɗannotoo nde. Lowre fof ɓe loowi, yimɓe njala haa maaya. Jakka o ina siftora e kala sahaa, ñande ɓe ndawrata haalde ko faati e tuubaaji. Adduno ɗum ko Samba Njalniika ina yaano to denɗiiko gooto Yetto Sow. On ko suka dambuɗo wonno. Yehi jeero noon, soodi tuuba kesa pul. Jamma ari, o yehi hiirde suudu surgaaji. Toon noon ko sukaaɓe rewɓe e worɓe fof kawrata toon, kiira yewtidde haa jennga. Ɗo ɓe njooɗinoo eɓe mbaɗa ataay, tan tekkere woni e luuɓde. Tan yimɓe ɓe mbii, "Onon dey, tekkere nana luuɓa. Soyel heɓɓitii, esi ko joom tekke en ngoƴa. Ba ɓoornimi ba dey kam ko hannde sooda, ba kam ko hannde yeyta duggere." Ndehe ko tuuba Soyel e hoore mum woni e sumde. Nde o anndoyta ɗum, tawi buhal makko watti wulde, tan o hafti, "Hey, ɗum kay wonaa tekkere luuɓata, ko tuubam." Nde Jakka o gasnata jalde Samba Njalniika, Hammadi Pulareeje ɓamti kañum ne pulareeje mum ɗe janngunoo e ngaala e ndeen lowre nde. O wii, "Limsere tuuba dey, so haɗiima darnde, poɗɗa anne ko haddi ɗum jonde. Sa nanii tuuba afletaake, tawata ko ba waɗaani e jiifa ko ɓuri coggu mabba. Joom tuuba kore dey ina jogii ndiworba, kono alaa ndoƴƴorba. Waɗde ɓoorniiɗo tuuba ceelti yo reenoto renndo dawaaɗi. Sa yi gaño ma ina ɓoorni tuuba giɗo ma dey, aɗa foti hulde. So laamɗo luɓiima tuuba kay, so aɗa dawa, sakku ngembe. Meere wuppaani tuuba jamma. Sa nanii tuuba jamma wuppetaake, tawata ko wonaa joom galle huwi e tuuba mum. Nanoowo mbaggu tuuba mum taƴa, jogoraani sippireede saka liɓa." Ko nii ɓe ngoori haa lobugel almuɓɓe ngay naata ɗi jeddi. Nde daaɗe ɓeen mbaawti daaɗe maɓɓe, ɓe ndufi heen ndiyam salligi. Addi haala to lobugel almuɓɓe ngay ko Sorkoodu wi e nder yewtere mum diine nde waɗatnoo, huunde bonnataa salligi. Lobugel ngel wulli heen ko juuti, moni fof ina werloo Sorkoodu konnguɗi cegniiɗi. Ceerno keso dañaama, diine keso dañaama, Annabi Sorkoodu wahayaama, deftere almuudo Jilɓatu tellinaama. Kono noon, nde Sorkoodu ɓami konngol ngam rokkude daliilu, yimɓe ɓe fof keɗi. O wii, so on njii mi wii huunde bonnataa salligi, ko hade huunde yaltude, tawata ko salligi joomum boni. Alaa ko waawi yaltude e reedu, yaltira yeeso walla caggal, tawa henndu aditaaki ɗum, walla joomum memtaaki. Welma fof ruuhi, jebbilini Sorkoodu. Nden ñalaande hay Tuubakel foɓɓi kelle. Tuubakel ko gorko cewɗo dardaro mo seerataa e kuɗol simme. Ko jannguɗo haa woɗɗi e école, o yilliima kadi e leyɗeele keewɗe, kono arsugo o nootaaki. Kanko e keppi makko, so naati jakka, o waawaa nande daande makko. O tiimata ko e jaaynde, omo tara. Lone ɗe o fawata ɗum ko e dow hinere nde, kala nde njiiɗaa mo futtini gite, omo ƴeewa neɗɗo, tawata won ko haalaa ko tiiɗi. Mbolel Jaaga noon, kala ndo njeddondiri haa njettii mo, ina keewi saggitaade makko. So rokki heen miijooji makko o gasni, omo waawi jooɗaade ɗoon haa hiira tawa o haalaani. Heɗaade muusata nofru. Lobugel almuɓɓe ngay noon ina jeyaa e lobu kon ɓurkon jirwude e jakka he. Ko ɗoon ɓe pewjata gaatulleeje maɓɓe keewɗe, hade maɓɓe sooraade wuro. Sorkoodu ina jeynoo e addunooɓe feere firtunde no gurel Galo Caajo waɗirnoo kewuuji. Sorkoodu ina jeynoo e addunooɓe feere firtude no gurel Galo Caajo waɗirannoo kewuuji mum. Meeɗi waɗde e sahaa gooto, gurelnaaɓe njooɗii mbii, hankadi hoto hay gooto def maaro e nder kewuuji. E wiyde maɓɓe, maaro ina heewi fere, etee gawri ɓuri weeɓde. Ɗum noon, kala kewnuɗo yo waɗ lacciri bottaari. Kala mo waɗaani lacciri bottaari, koko fawetee kuugal. Ɓe njooɗiima dumunna juutɗo, eɓe mbaɗa ɗum, ndeke welaani almuɓɓe Ngayɓe. Ñalawma gooto tan, ɓe cakkani ɗum feere. Ɓe ngari tan, ɓe njooɗii bannge maɓɓe, ɓe ndeeƴi. Ndeen yehi haa lacceeje bottaari ndeftaama, yimɓe ngottiima, tan ɓe njaltini arkillaaji, ɓe kaɓɓi, ɓe naati nder. Mi yo jam waal, ustee dille mon ɗe, yimɓe koko ɗaanotooɓe law, kettiima lacciri. Ngare gurelnaaɓe mbayli ko Allah waɗno, ɓe ƴetti ñalawma, ɓe mbatti ɗum jamma. Nde mawɗo gooto reppunoo wi, ummee njuule tisbaar yoni, ɓe kusna e mum. Alaa feni, ko geeƴe kay mataw walla salaa. Lacciri tisbaar. Gila ndeen ñalaande feewde hannde, gurelnaaɓe ngoppi defde lacciri bottaari e kewuuji mumen. Kamɓe almuɓɓe Ngay, ko noon kadi ɓe mbaddunoo ceernaajo gooto. Ɓe ngari ñaagaade ceernaajo e kew mum tan laawi. Ceernaajo wi sagataaɓe ngumaani, ngofɗaani tan, caloo gollaade, ɗum ko fenaande. Alaa fof ɗo ñaagunde dagna e sagar. Tinnoree koye mon. Ɓe ngoppi ceerno tan ina boya. Ndeen waktu yoni, sappeeji ndariima, ceerno ardi. Ceerno janngi Faatiha. Haa ari e ihdina siraaɗo tan, woodi biiɗo ceerno alaa, aɗani ñaago. Aɗani ñaago de, etee alaa ko ŋakkirma e terɗe. Ceerno o jokki, turoyi, ummii e darnde tataɓere, tan ɓe ɓamdi daaɗe, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah." Ceerno aani, kono jokki njuulu mum. Wiide mo, "Assalamu aleykum," e werlaade mo naamndal woni gootum. "Onon kam, holko ngoppunmi, holto njuumi?" Ɓe mbii mo, "Ngoppuɗaa ko dokkal almuɓɓe Ngay, ko e dewal Allah jeyaa." Ko takko waddel simtata ko, koyɗi mum kaɗɗi ɗum ɗaanaade ɗi fof, ngala ina fawndiri koyɗe, ina accoo goro mum. Ma mbiya ni ko coofdinɗo takko e haala mum ka. Kono kala gannduɗo ngala ina faami ɗo leli ɗo, omo lemsindoo koyal ngal, woni koye sañondirde e ceɓe haala ka. Takko joofni ciimtol mum ko ɓooyi, ngala yaltinaani konngol. Ɓooyaani o hafti no piɗaaɗo ñaaki ni, o jooɗti. O hikkiti e peɗeeli junngo makko ñaamo ngo, o woni e ŋaañoraade koyngal makko nanal ngal ngam fuuynude hawjeende loowiinde e hakkille takko. O suɓii hannde ko dartande mo laawol makko e ɗanngal makko o wannoo to Dunguru. No o sifortoo nokkuuji ɗii ni, irti bayraaji takko, nde o ubbiti miijooji makko e nder njalniika e dakamme konngol. Takko ronki suuɗde jaleeɗe mum e nder mbelamma haala tippondirka e mette makko, kono ngala sifortoo otooji Dunguru, otooji duuɓooji ɗi, o inniri ɗum ko sikiti wiño, otooji laƴooji ɗi, o wiyata ko jolndiya bannde, otooji tuuɗooji, poofooji poofaali cattuɗi, ngoppa henndu yaltooru cuurki. So oto wii ɗo pus, a sikkat jooni luuɓeeki goppugol henndu ndu ara e ma. So musibo apprenti en ɓe, o wiyata waawɓe jaɓɓaade e bismaade, fonnduɓe hoɓɓe, ɓe njanngaani duuso, a anndat ngaala ina anndi dunguru. E wuro ngo, so apprenti ina fooɗono ma ngam jolnude ma, cikkata ka yoɓata paas. Kono wallay, ñande oto fokkiri haa njoɓɗa, ko ɗoon ɓe ngonata eɓe ndiiki ndaakina e nder moomonaagal. Ko jolɗo oto haali fof, ɓe piya e geeni. Ina heen kadi nehi ko needi mbondi, so a haali pawa heen cegniika. So a waawaa muñde, a ƴettata oto togos. Ina heen sahaaji, so oto o leeli fokkitde, ɓe njoɓaani paas ɓe, mbiyata ko ina njippo. Ɓe keñoo, ɓe ngara, ɓe konnginoo damal, oto o wayno pokkitɗo ni, tawa ko harmeeji jeeɗiɗi. Ngal, so yananiima e sagataaɓe dunguru e haajuuji ceertuɗi. Hay heen pamaro haaju, so omo haala haaju, ina nanndi e yabbuɓe haaju. Ɓe sagataaɓe ɗi pettol kure naange njamfi, ɓe o fottatnoo ina ɓoorni wippuuji mumen ina nafi e juuɗe. Ngal nanngani mo ciimtol ɓeen karwitiiɓe, ɓe wiyata ko waɗɓe dabungol. Nde Ngala ndaari Takko haa faami hankadi jiilol makko ngol yalti, hakkille makko natti ƴiwde miijooji e nguurndam Yaaya, o fuɗɗi fewjande Takko ko foti yaltinde e sadaka. No Takko yaltiri ni cukkel Ngala ngel, a sikkat ko baañoowo ruubanta kullel. Ngala teskiima caɗeele ɗe o dañi e ƴurngo makko ngam yaltude damel ngel. Ɗo Takko ɗo, suudu Ngala ndu ko cuurel, damal ngal ko damel. Ko goonga, damal Ngala ina famɗi, kono kadi Takko ko debbo timmuɗo, etee ko dariiɗo e leydi, nawduɗo darnde e doole fof. Ngala rewni heen, Ngala rewni mo konngol e haala coomka jaleeɗe cewɗe. Ngala wiyi, suudu dey ko ayaawo joomum. No seeno wayi fof, ko noon gunooji mum mbayata. Wuro ɗeɗɗo hirto en, yo koɗo baaloowo darnu geenol. Waalde e kuɓoyal e waalde e kuɓoyal fof noon, njalla waalde jam, sabu waalde o e bannge ɓuri yeloreede doolinke. Konnguɗi payka Ngala ɗi ina nduusa Takko haa wirni. Takko wirniima, woppi Ngala ina miccoo e koyɗi mum. Gurel ngel haɓɓiti bata mum, gorel ngel haɓɓiti bata mum ceede, ƴari. Wileeɓe heewɓe ƴaroto ko ceede 12, kono Ngala kañum ko ceede 24. Fiyooɓe ceede heewɓe, so a ari e mumen, ko kaalantu ma ko, koko kaalanoɗaa ɗumen tawi a tinaani. Ɓeen ceede mumen ko sifaaji. So seedere nde leldiima sawndu, ko ɓataake walla ɗerewol. So ceede ɗiɗi kippiima, kollondiri dote, ɗum ko ƴamal mboomri. So tawii ko ɗe gajjiiɗe noon, ɗe kollondiri dote, ko dewgal. Ɓadondiral walla goɗɗondiral ceede ɗe, ko ndeen anndete mbele koko yaawata waɗde walla koko leelata waɗde. So wootere hippiima, so wootere hippitiima, nde hippiima, dote ɗe kuccondiri ko ƴamal diwo. So ɗe ngajjitiima, ɗe ndumtiima, ko mette ma ndumti. So ɗiɗi ngajjitiima, ndondiima wootere ko daraja, kono so ɗiɗi kippiima, ndondiima wootere ko maayde. So tawii wonde nde dow ko hippitiinde, ko maayde debbo, kono so tawii ko nde hippiinde, ko maayde gorko. So ceede ɗe fof ngajjitiima, woni ɗe mbasiima, ɗoon ɗi mbiyata tawtoraaɓe ɓe fof, ma en tawe mo wuuri. Won heen ene mbiya, ene njiya no feewi. Mbiɗa siftora ɗo billaaji gooto mo giɗiraaɗo gooto wiino yo miijo huunde, o tuuta e ceede ɗe o adda. O miiji, o tuuti heen, o addi. Bileejo o sari ceede, sartiri kadi. Wi nganndumi tan nokku o ene sukki. Giɗiraaɗo o woni e jalde. Nde o miijino ko yo bileejo o ƴeewan mo so naafki mum ina waɗi leeɓre. Kono heewɓe heen ko hahooɓe, ɓeen ngoni wiyooɓe, aan kam o joom tuuba service ko yahata. Ɓooyat dey, kono a yiyan mo. O debbo joom doole ɓaleejo ko woni e ma. Kanko dey, hakkunde mon ina hawni. Ceede ɗe mbi ya yaltin sadak. Ɗo ngaala ɗo noon, ceede ɗe fof ina kaala, etee ɗe kaalata ko pulaar laaɓɗo cer. Ngaala ɗeri ceede, ceede ɗe mbasi. O watti laaɓaani. Ceede ɗiɗi ɓaleeje kippiiɗi ina tuuɗi seedere hippitiinde nde. Ngaala ina haalda e hoore mum. Sinno wonaano neɗɗo maayata wuurti dey, ma mi wiyanno Yaaya arti e aduna men o. Kono tan, yeki haa waɗa kodde, diwri hankadi awdi. Ngaala wi, sinno wonaano neɗɗo maayata wuurti dey, ma mi wiyanno Yaaya arti e aduna men o. Kono tan ko yehi haa waɗa kodde, diwri hankadi awdi. Aduna dey ina heewi kaawisaaji, kono hay gooto meeɗaani faweede leydi, arti ina ñaama e sadak mum. Takko noon nde waynondirta e ngaala tan, kuli huli keewɗi njalti e mum. O way kono dontiiɗo donngal teddungal rondi ɗum ngaala ni. Kure ɗe naange nge nuldata hannde ɗe ina ngardi e fitina. Ko ɗum waɗi hade Takko Waddel yettaade leegal Suɓalo, tawi ko watti ɓiirtude warñeende. Noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo katten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.